أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. bandiraɓe ɓe dental arandu juluma nonne bandiraɓe men ɓe bandam arandu diine ma, min calmini moni kala e mon ɗo woni e no woniri, min juurimomo, min jafnimomo. eɗen ngara e windande men ñalawma hande ko jangannoɗen ko fati e ñawoje koorka. en jangino ha en goɗɗino e deftere gadinoɗen jangirde nde woodi ñaagiɓe duttiɗen e ndeɗo deftere, wadde noon ma en birto saha fof ko jangunoɗen nde wonde to tonganno tan ko jangireno ko fof ɓuranno yawde, kono noon no ɓe jiɗiri nine kadi ene walla. en jangi noon windande men ɓennude wa ajza'a ma ba'dahu bila adadi la qablahu. neɗɗo mo ganduɗa yiyani lewru ko cokaɗo gonɗo e nokku mo wawa andude lewru ndu to yarata, so tawi jiɓuri momo lebbi ɗi o suɓima lewru tan o hoori, walla jikke makko jaggi lewru o hoori, feeñi ndeke nduɗo lewru tawa koorka ɓenni nde o hoori nde ndunu yoni. kono noon ko e limore balɗe ɗe ƴeewate, so ɗe kawri hen yoni, so manki o timmita ko manki ko. la qablahu wona so tawi nde o hoori nde ndeke koorka suwa ɗo yonata. aw baqiya ala shakkihi, ko nonne kadi walla so tawi o heddima e sikke makko. o addi ɗo ko jentirgol gongol, ko on mo ganduɗa feeñani ɗum caggal nde hoori ha gayni, tawa noon o fayino koye jikke walla ko cuɓinoɗo lewru tan. jikke makko o noon nde feeñanimo nde, ha joni o sertani e jikke mo wonduno o, feeñananimo wonde koorka ɓenni, feeñananimo koorka suwa. so feeñannomo koorka ɓenni o anda yoni, so feeñaninomo ndeke ɗo hoori ɗo taw koorka suwa arde wona yonata, tawde noon omona heddi e sikke o iwani, konguɗi ɗiɗi anduɓe goni e kaɗo haala mbete ene yona walla yonata. kongol garoniwol ngol jeeyi ɗum ko imam ibnul qasim, to makko o wi ko oɗo yonatamo nduɗo lewru ndu o hoori, o waɗi koorka hankadi o woni ko e nokku mo ganduɗa o dañani andude lebbi ɗi ɗo jarate. lebbi ɗi enen jiɓorimo, o jaggi e ɓernde makko nduɗo kam ko ndu foti wonde koorka o hoori, walla hay ɗum ne jiɓorimomo o hoori tan. nden o hoori noon hankadi o suɓi lewru tan ndu kam wadduɗo tan o hoora. nden o hoori lewru ndu, en mbino so feeñanimo nde o hoori nde ndeke taw koorka ɓenni ndu yoni, so tawi koorka suwa arde ndu yonani. kono ha joni haynde nde o hoori hawa gayni nde, o dañanimo omo namdo, o dañanino omo serira e sikke mo wonduno o tan, omo hedde sikke makko ha joni. ay ɗo konngol wi kaɗo koorka yonatamo nduɗo lewru yonanimo, yo wad feere o anda on saha noon holde wonno koorka o ƴeewa nde o hoori nde, mbete hawruno ko e koorka ɓenni walla taw koorka suwa, o anda ñawore o waɗata nduɗo lewru yonatamo, sababu nde ene wawi wonde taw o hoori ko taw koorka suwa. ɗum ko ibnul qasim ni wi. konngol ɗimmol bingol ene yona ngol ko ashahab jeeyi ɗum e biyeteɗo ibnul majisun e biyeteɗo sahnun. ɓeɗo mbi ko ene yonamo nde wonde o suɓima walla o fawima jikke makko, o waɗi tinnare nde o wiyano yo waɗe nde, o wiya tan ko yo tinno, o tinnima wadde ɗo hankadi yonimo hayso iwani sikke he. ɓe mbi noon wota raddudun dengi goni fi musada fatihi. so tawi joni noon ko hoori ko hawri ndeke ko e lewru koorka, o suɓima ndiɗo lewru omo hoora, ndeke lewru ndu o suɓi omo hoora ndu, nde o fuɗɗi nde hawri tigi koye goo koorka, o yaadi hen ha o gayni ndeke ko lewru koorka, kono andano ko lewru koorka, kanko ko tinnare makko tan o wanno, o hoori nduɗo ene wawi wona lewru koorka. ndeke noon so tawi ko lewru koorka, mbete ene yona walla yonata, ɗo kadi anduɓe joguima hen dengi won hen mbi ala ɗum yonatamo, won hen mbi yonimo. gila o wiyama hay so tawi wonano ɗo hawri e lewru koorka ɗo ene yona, haalaka noon so hawre lewru koorka, wadde ɗon ɓuuri handude e yonde.
ɗum ɗo woni ñaawoje ha joni janganno den e dedo balde ɗum ɗo ko e windande men hande nonne kadi wasihatuhu mutlaqan bi niyyatin mubayyatatin aw ma al fajri en jangino ɗum kono en deftata hen ha bindi ɗi mbawa reggudirde wasihatuhu cellugol koorka koka wawi wonde fof kala koorka ka soka gattal so koorka farilla so koorka koka wawi wonde fof ko bi niyyatin mubayyatatin alay sago kam waldane anniya kala koorka mbawka wonde alay sago ka waldane anniya so ka waldana ka anniya koorka ka sellata ka waldane anniya firti ko yo anniya gila jamma aw ma al fajri walla anniya o kam arda e fajiri nde fajiri yoni nde kam tawa ko nden ganniida ɗum woni arda e fajiri ɗone kadi ene yona anniya o ara ko adi fajiri walla kam so boni kam o arda e fajiri he ɗone kadi ene yona tawa non wana caggal fajiri o ari do fajiri yoni do tan o anniyo ɗon qabla al fajri walla ma al fajri wa kafat niyyatun lima yajibu tatabu'uhu anniya goto ene yona e kala koorka ka ganduɗa reggudirde ɗum koko waddi anniya goto ene yona hen koorka mbaddi ko reggudirde ndeke koorka ka waddaki reggudirde anniya goto yonata hen kala koorka mbiyata ka reggudirde ɗum wona alay sago anniya goto yonata alay sago jamma fof gadda anniya la masrudin wa yawmin muayyanin ko kalano den joni ko koorka fof mbaddi ko reggudirde ene waddi anniya goto ene yona hen en kalino ene yida non jomum o jamma fo yo addo anniya kono anniya goto ene yona la masrudin non koorka tan coggudirte ka taw wona alay sago sa welama mbasa soggudirde walla wo yawmin muayyanin nyalawma tan toddado alkamisa garowo de ko mi korowo tan alkamisa ari ada hora di alay sago gadda anniya di do anniya goto wawa yonde alkamisa fo ko mi korowo a anniyima o do alkamisa yonata may alkamisa garowo alay sago gadda anniya koorka tan korateka hay sa reggundiri kono non wona alay sago ka reggundire ko wayno ganni yido horde hitande no woruno o manni horde walla gurnam makko fo ko korowo ɗum wona koorka mbaddi ka ay kaɗo so tawi omo hoora jamma fof o addata anniya mum bange wawa anniya goto wawa yonde ɗiɗo koorkali alay sago jamma fof anniya adde woru wiyata alal iktifai wiyama anniya goto ene yona kono ɗum non ko haala won e ɓen sernaɓe woru wiyata habrama alal iktifai fihima ha joni non anniya goto ene yona e majji koorka ka ganduɗa ka wana nyalawma toɗɗaɗo o ko wayno koorka deggudirteka tawa ko koorka ka wanano mbaddi ko reggudirde kono non a reggudiri ka balɗe jonde ɗum ɗo wiyama anniya goto ene yona hen kono ko selli ko yonata woni maana qila wiyama la yahtaju ila tabyiti niyyati bin nisbati lis sawmil masrudi koorka coggudirteka wal yawmil muayyan fi kulli laylatin bal takfi niyyatu alwahidatu wiyama anniya goto ene yona hen kono ko selli ko ala jamma fof ko ma gaddana dum anniya tawde wala koorka mbaddi ko reggudirde la inin qata'ata tabu'uhu bi kamaradin aw safarin biiden anniya goto ha joni non yonata koorka ka waddaki reggudirde koorka mbaddino ko reggudirde anniya goto ene yonanno hen ko non kay anniya goto ene yona la inin qata'ata tabu'uhu wana non so deggudirgol ngol taji tawa taji dum bi kamaradin koko wayno nyaw aw safarin walla dangal koorka lewru koorka koko waddi reggudirde anniya goto ene yona sa rafama anniya o taji sa rafama a wasi horde sada bamta alay sago anniya goddo ara anniya mo bannoda adan o tan bawa yonde sa dannima a wasi horde do kadi so tawi ada bamta koorka ka alay sago gadda anniya goddo anniya mo bannoda adan o tan bawa yonde nde o wi bika maradin ko wayno rafi ko non fi layru naati hen ƴiƴam ɓesgu naati hen kaaɗi naati hen faɗɗade naati hen mandilde naati hen ɗeɗo gele fof ene wadɗo jomum o yo hesɗitina anniya so tawi koorka ka tajiri ɗeɗo geɗe neɗɗo hoori rafama o woppi koorka somo ɓamta hayso ene waɗɗino reggudirde koorka ka anniya goto ene yonanno tawde o rafama o taji somo ɓamta o addata anniya goɗɗo neɗɗo hoori koorka ponno ko reggudirede o dañi fiilayru o taji somo ɓamta alay sago adda anniya neɗɗo hoori koorka porka reggudirede koorka o taƴika sababude ko ɓesnuɗo
o are jokkidde koorka ka Allah wadi o serte ƴiƴam gila koorka mayani omo yiɗi jokkidde omo hoora ɗo kadi o addata anniye goɗɗo anniye goto o yonata neɗɗo hoori ha joni e nder koorka o ha ngama hayso ko nyalawma goto o ɗifti ɗo kadi o addata anniye goɗɗo sababude nde o ha ngande hankadi o natti wawde horde ma en kaaloy pecce kaaɗi ɗe e pecce faɗɗade nde no wasirte timmude so tawi ɗum taƴi koorka noon so jomum ene ɓamta alay sago kadi adda anniye wol igma'i neɗɗo hoori faɗɗima wo sukri walla mandilde neɗɗo hoori mandili ha joni mandilde nde nannate ha joni kono paɗɗiɗo to ni ɗum ne kadi so tawi woni e makko ene haɗa koorka ka sellude ɗum ɗo fo ene waɗɗo hesɗitinde anniye sababude ha wawa reggodirde ɗum ɗo woni ko habri ɗum ibnul qasim ani imami malik annahu qala la yujzi'u siyamu fi safari fi ramadana illa bi niyatin fi kulli laylatin so tawi kadi e nder ɗangal he e hoore mum mbiɗen ko so taƴi somo ɓamta alay sago adda anniya ko noonne kadi hayso ko e nder ɗangal he o hoori ɗumen kaalino ɗum balɗe ñanden so hoori e nder ɗangal he ay ɗangal ngal wona alay sago o hoora ndeke omo wawi horde hande janggo o wiya ko ɗanniɗo o wawa horde wadde reggudirdemo nde natti wonde alay sago sinno koye wuuro gonnoɗa lewru koorka wawa horde janggo tan pina mbiya wawa horde tan tawa welaka horde ɗum wawa sellude wadde noon toon kadi alay sago hesɗitina anniya tawde koye ɗangal o woni hayso ko koorka mbaɗɗino ko reggudirde o naati e ɗangal o fotano horde toon omo yaafa wasde horde so felliti horde jamma foof o addata anniya koorka kadi ene waɗɗoro bi naqa'in laabde ƴiƴam ɓesgu walla laabde ƴiƴam fiilayru ɗeɗo geɗe ɗiɗi kadi ko ma laaɓa nde neɗɗo o wawa horde wa wajaba waɗɗima koorka noon in ɗahurat so laaɓi gablal fajiri ko adi fajiri wo in lahdatan hayso ko leƴƴande wotere hade fajiri yonde tan hayso ko leƴƴande o laaɓi waɗɗima yo hoor on ñalawma hande ko go koorka walla ko ɗiɗi koorka kanko koye fiilayro wonduno o hoorani yeehi ha fajiri yoni walla fajiri ndaari yonde tan heddi seeɗa ene yona tan o tawi o laaɓi o yi maale ɗe o laaɓirtunoɗe walla kam o tawi ƴiƴam darima laaɓi ay ɗo waɗɗimo yo hoor ñalawma janggo o hayso suwa lotade so yeehi ha ñalawma to o lotoyo toon waɗɗima hankadi yo hoor ñalawma o hayso noon o yiyoy maale laaɓal ɗe maale fajjo walla maale qassa garowel jaltoyel makko danawel ngel hayso yi ɗum ko wondude fajiri fode ene sella kadi ma'tulu il fajri wanawati sawma sahhat sawmuhu wanawati sawma sahha sawmuha bi dalil qawlil musannifi aw ma'al fajri tawde kay anniya o ardi e fajiri ɗo ene yona o laaɓi ko adi fajiri walla o laaɓi koye fajiri ɗo so anniyima ñalawma o ene yona yo hormo wa ma'al gada'i in shakkat joni noon yo hoor kanko gondunoɗo e fiilayru o laaɓi saha fajiri yo hoor ñalawma o kono noon so tawi nde o hoori nde kanko omo sikkiti mbete o laaɓi koko adi fajiri walla o laaɓi ko wondude fajiri walla o laaɓi ko taw fajiri yoni omo jogi sikki so yenananoma fajiri o nde yoni nde o laaɓani omo yenana nde fajiri yoni nde o laaɓani on ñalawma kay o hoorata kono noon tawde o yenanaka fajiri o nde yoni nde mbete o laaɓi walla o laaɓani omo waɗa ko laaɓɗo walla o laaɓani o hoorata ñalawma o kono kadi ñalawma o ko joɓoyteɗo ɗum woni wo ma'al gada'i ene wonda yobde o hoora kadi wonda yobde hol sababu in shakkat tawde o sikkitima e ñalawma o o faandiɗo kanko ko piiriɗo walla gonduɗo e ƴiƴam ɓesgu shakkat o sikkiti fi husuli tuhriha gasde laaɓal makko ma'al fajiri aw ba'dahu walla caggal fajiri yajibu alayha imsaku dhalika al-yawm ene wadde makko jogitade on ñalawma wa gada'u yawmin makanahu o yobo e ñalawma goddo nokku on ñalawma ihtiyatan sabu howindade mbate hen pewdo fof wona ha joni yoni ñalawma o bi khilafi salati luuti julde non sinno ko julde wonno o juuli o musikiti mbete o laabi walla o laabani do julde de ha joni wiyete tan ko mbete o laabi koy nder waktu walla koy caggal waktu o do waktu yoni o sikki kanko kam o laabi koy nder waktu he walla caggal waktu o ay tawde o musikiti do hankadi waktu o fukkoto makko hal tahurat fi waqtiha aw ba'dahu fa innahu la tajibu alayha waddaki e makko yobde on nyalawm non ceerno wi wobi aglin korka kadi ene waddoro ha joni haqqilde ndeke kangado korka waddaki e mum
kangaɗo korka waɗɗaki e mum korka ene waɗɗoro ha joni haqqilde wa in junna walaw sinina kathiratan korka so hangama hayso ko duuɓi kewɗi korka ka waɗɗaki e makko kono noon koko joɓateka korka ka waɗɗaki e kangaɗo kono so hangama noon hayso ko duuɓi kewɗi so selloyi on saha ko nden no yoɓata hayso duuɓi ɗi kewini o wiyatake yo hor sabu duuɓi ɗi nana keewa ala ɗo kay ko horata kono so selli o yoɓata hayso duuɓi ɗi ene keewi ولما كانت صحة الصوم تتوقف على العقل فإنه لا يصح الصيام من جنون سلها هورد إن وند كادي حتى يستفيق هاو دفت من جنونه كادي مكو وأن من أفاق نون من جنونه دفت كادي مم وجب عليه قضاء ما فاتته ina wadde makko yobdemo ko fatora e korka ko foti ena famdi walla ene heewi hayso woni duubi limtindi fo ko yobate dum woni ko jofe kongol makko walaw sinina kathira wiede ena waddi yo yob e on diftudo e kaadi hayso duubi di ene keewi dum do woni ko lolli kongol gongol nan ton ngol lollani ngol wi ha joni o yobata so duubi di keewi so woni duubi joy fay yeso do o yobata so yettaaki ton mo yoba kono kongol lollungol ngol hayso duubi di keewi o mo yoba dum ko kongol imam malik kongol ibnul qasim to mu dawwan ko yo yob hayso duubi di ene keewi kongol gongol nan ton ari wiya o yobata woni wa asara al musannifu bi qawlihi walaw sinina kathira ila riwayati ibn habib odo ene haali wal ibn habib ene haali wal madaniyina an malikin madina nabe ene kaali ko jetti e imam malik rahimahullahu ta'ala in qallati sana sinuna so tawi duubi di pamdi ka khamsatin ko wayno duubi joy fay les fal gada'u do yo yob wo in kasurat so di kewi ka asaratin fala qadaa do hankadi jobgol waddaki kono non en benni haala ngadi den haalde ka hayso duubi di kewi ko jobeteedi ngol kongol woni lollungol kadi ko ngol kutorongol tawde o hangama so selli duubi di koko yobete ko hanga e mum ko dum korko mum koko yobete do non daroto den de do windande so Allah jabi ha windande aro yore mi salmini moni kala do woni e no woniri mi juuri momo mi yafni momo wonbe to bangi YouTube be ba sonna yejjidde abonade e nokku o so Allah jabi ene jogi ko beydata on jarama